neemaaji fuu bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi kadi ko nangi yalkuni woli ma sha Allah haray hande gadi sukabe yamang en dandari hewti ko golle lawol do o yi haray ko fewndi do ko alhamdulillah kumpital insha Allah rabbi yamang en dantari goto gaynay ciamuye ko do fetere muncete ha nokire pelu vieux lu branco ara anda kadon seni ka golla lawol hidan zera ni on do kadi bara don ara on salminama o weltanama konu marron ko yoton do jama on seda siwana mi do weltani jama on mi do tori jama on beedugo kadi wakilare naam kadi makko mi do ade Allah mi jidu godron amin kadi hebe otoje ko dogene hore mum Allahumma amin si wedo non mi metto ah bismillah ay awana go hen men ashaya bila nana kal kalam bila maana bismillah alhamdulillah sabi aw haray ko dum do fewndi ni hala non de peta do ko de wonno do ko ha asewe kadi alhamdulillah hande kadi ko asewe de hewta nama bay ngada nama kaasi do ayo anda ko kelni kadi ko kiti ayo ale ha kawa masajo ara hiure suka be yamang endan tari go nam Allahumma amin ma sha Allah Allahumma amin e ara non du anebe be boli so tari do nani Allahumma amin amin ya rabbi amin Allahumma amin ene metalfa numéro téléphone mom Hadjara Abiyar Sira Diallo jogo go hettino mo dakitimo ka hor leydi do amen do dakitimo wasirro wajaram ko mi yali mi aw haray Hadjara Abiyar Sira Diallo torama jonnitugol maître alpha numéro mabbe téléphone non wa Hadjara Abiyar numéro mo jogi on ko maître alpha jeynomo
on non mo hettaimo e yo so noddi ko rabiatu sira joni notade makko joni Humpital. Imam Hassan. Neddo mojo. Taliba jo tonde. Aronki. Karimi lo mari ton biren goddo. Asa gatabe. Mamadou wuri mo dantari chabata. Ay wallahi. Di do gorko. Barmel. Humpital. Whoa.
ay mo ngina ngana be ake du ko kan ay ko de na bi bor be ay di taw ay to wadi man kan ni ale ko man man ayo ay dan ko den kamen fu ta jalo iye wow choboti Alhamdulillah. Barmelo mi ko ta sama na toraymo. Alhamdulillah. Awara hino nyallangal yawti e jam alhamdulillah rabbil alamin. Hay e goto barmali kadi go tidi yettu da Allah hino tayrende halduno den den en gollaynde Allah newni kadi en gollinde a hewto yi ka beton on woni to. Yetti yalla ma sha Allah ruki bay o yi kaaje den ka seraaji ande kadi laati ke ha o joge o doga o yi futuro on faada heewi ko joni wayno ndiraado humpital a wobbe jogama wobbe dogi ko non laatori alhamdulillah yalla beedan e cellal ka balli e ka berde wadana en asikaji ya judi alhamdulillah ra yalla ko ngurna mojjam battane mojjo la kare yala do nyalde jango tolo dengen laalo sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne maji futa jalo.